mi wino on ceerno alpha baji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno alpha baji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno alpha baji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno alpha baji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pistole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodir e makko ko yaawi kanko woni ceerno alpha baji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno alpha baji machallah. Gynécologue laydemi et tout hawi kam ɓandam ɗum diga ala hen si kono ko jiɗɗo waɗa consulté Jibril pour ɓura anduda hoɗo probléme o woni te an haɗa andi mina Jibril min natti wondu ni hen dal ɗum uddi hooram ɗo hono mbaɗen ni ha mi wiya Jibril yo min gondu ɗon ko ardi fof alhamdulillah rabbil alamin ko yettude Allah no feewi ɓayde tan a yeehi toon o ƴeewi ɓandu ma o tawima aɗa wonde cellal ma ɗum ko yettude Allah no feewi jarani ni kaɗa yaada toon e Jibril ɓayde Jibril hankkadi kono serɓe ha paari jarani kan nawa ɗum toon ete mi nani wiya Leela ko cuɓiɗo nene ko layɗa ko fuu ko gonga isi min ɗum sum ɗum waɗani hakkilam o deƴƴita ɓerdam de deƴƴita il faut min ganda hoɗo probléme o woni kono mbeɗa andi kam woni a wimo machallah Allah notimo ɗum mais hande kam wonno gorkam sibi kam ƴeewi forcément kam il faut waɗe consulté ɗum wawas waɗe ɗum dal si ɗum waɗani ni hen hakkilam o deƴƴita nene Jibril an sehilma o ari ɗo kamisat mon denduɗa entreprise Amir haala entreprise mo denduɗon o joni a yiyataki toon tene kadi woni koye yande kala commande keɓɗon so adima e ma ene wona une semaine taw yottaki mo ha jomum en gedda mbaɗoya commanduji nokkuji goɗɗi nono wi liggey o anda an ko gonɗa e dow muɗum
ni joni noon mbimi ha wara so ari mammi kalde makko an he ala ko momata ɗo aɗa mooma aɗa meeya ko jomnotoɗa ko dubbi hen feɗenuma haalan mo gonga nde huywere bonde an ɓoccone nde amira kay ko haali ko gonga kañum en yiiɗi wonde en yiiɗi firtude tawde kanko yiiɗa wonde yiiɗa firtude ɓuranimo tan ko debbo yo tottu ɗum kaake yo tottirmo kaake makko kanko o yaha noon o tigga ɗum ha muso nawana jali tawde joni ko on woni yumma makko woni bam makko a yiiɗa ko dañƴa amir ko haali koko gonga kañum yakori koye oɗo entreprise haydara ala ɗo hen bamum ala ɗo galle yummum ala ɗo haydara an kam no way fof bamma darniɗo henen ko ganduɗa hande aduna fof ina haala ɗum warodirama ha dañi ɗo hen kine haale ponnoɗa kay ko jogade haqqille hande o heeɓi retraite daroɗa darde makko kono aɗa rewi tan e ngel ɗo dewel tan ɓalewel kuru tan ngel ɗo hen wala kaneyel tan jamma e ñalam subaka kiiɗe jalika subaka jalika kikiɗe yimɓe maayi bone an won neɗɗo normal huywere bonde te happari ga ko hen anda hanki jammo waali ko wullude jalika hakkunde jammo yimɓe ne leeli happari te mbiɗa yetna kam tawi ɗum waɗi ɗum juste pour mettinde ɓernam nde jalika subaka jalika kikkiɗe hay goto anda saabu allah wallu min e jalika wallu min an woni probléme ma o ko wona sokotirde tan tawi ɗum so tawi an ala fulla ala fayde pour ƴettude responsabilité liggey ma e liggey ma goppa o bawɗo ɗum omo waɗa ɗum mo ganduɗa omo dañi joom wa'anino ma totti ɗum walla o tottitma ko jeeyi ko o hebta ɗum o heddo hen so tawi an a yiɗa to moƴƴi ko boni tan mamam huɗade no sifori fof ko jam galle ma kuccitaɗo haalata a haali gonga aɗa andi feere wona juuɗu kono ina wahlito ɓayde allah waɗi an jibril ne yimma hay ko certuɗon ko ayno reftere maɗa ni hay rawande e jomum kay sa haalanimo allah e wonde moƴƴo ma o tawte eko jiɗɗa ko c'est vrai de nene alayi gonga ni hen kala ko mbawmi ɗum wi ma waɗ ɗum minde ɗo ndewiranmi ɗum sa kono ɗe balɗe fof moni kam yiɗi yi espérons ko ma noddi tam si nodditi kam mom mam ɗum wi si tawi yiɗi kam yi waɗanam ɗum il faut min gonda ɗon sinon mi wonata jam an haɗa kam ande ɗo gananmi kadi mejjoɗo meɗen miijo te ɗum gasata mbiɗa andi kam komi ɓuranima gandal e o saaha hande to gonɗen haqqille makko e ɓernde makko fof woni kam sabu kanko an tan e yiɗi ko mbiɗamo fof ko ɗum o waɗata joni wadde mbaɗe no mbiɗa ni non mbaɗanmi sah nene inchallah noppu ɗum mi haakotako ɗum ma noddi moom ma waɗanam ko jiɗmi ko tan inchallahu rabbi inchallah caɗele ngala hen ay ko noon de ma Allah ko moƴƴo ma allah fewnu fof so allah jaɓi inchallah wallahi kala ko sattuno wallahi ma allah wimno ko sanma fof hollo allah allah jogui fof allah wawi inchallah aɗa kudemo respect e dow amen kam jibril ay darde ɗo daddinoɗa dariɗa ha dañƴa ɗum ɗo nden darde minen min ganda holto henno e ma ha dadiɗa kono noon dattu nden neɗɗo gatata waare gata gacce tinno waylu jaɓɓal baaba daroɗa no darinoɗa ni baba ay oɗo situation nguurem vraiment cohlunoɓe hen fof koko mbaɗim écarté fonnoɓe ɓaɗademi jiwtidayam gartir hakkillam kam fof e gonke dogdemi mi anda kemi hutiɓe mi anda mi famani mais won ɓurɗemi hen noon bettuji won nenam cika noon ɓi so woni e won caɗele aduna fu ɗum ɓadade no woyi wayde fof noon jewtida e mum gartata hakkille mum
rewen joom suudam tawi ko haalno ko gilli kalnoɗa ɗi tawi ko en tiiɗe ma ko gonge ma hande so woni e ɗe caɗele a fonno ɓadademi a fonno waddemi comprendre jaɓa wurdude yam e probléme aji amérique ko sehlam oɗo probléme ko mawnu ko fof ene wawno haade hakkudame makko taw yetta ga wonke aybindemi te jarani mbiɗen noon instant oɗo société o tan o fof yitere makko ala probléme mami yewtide makko noon somin pamdirani kala ko jeeyimi toon mami ittu par ce que feccere action uji presque o soodi kanko jeeyi mam heptu tawi haalis en jarnimi ɗum ala probléme kono min muusimi ko tan ko kaalimi ko ɗo joni ɓeeɗo koko jeeɓimi te kala ko heeɓimi hannde nenam o yaltani hen ala ko waɗani pour yo jalika wasa dañde jaam e galle he ala ko waɗani pour oɗo yeti dañde yiɗ ko e galle he te mi sik so fondin kam ɗiɗi fof gofu e wawno ko dañ ko yiɗ ko ɗo taw probléme ala mais nenam ko welɗum tan waɗata e joni ko kalɗa ɗo ko fof noon joni oɗo jali kamo ndewɗa jamma e ñalawma soko e kikit ha ina bonno golle ma hol nafoore jogani ma ha noon alo jalika la ilaha on ko yala bas ko jali ko nanmi ɗo ema haal wadde joni hay haaldu téléphone e ɓe kaldu goto jalit noddam oɗo jibril hoyi tan koye huɓɓinde won kam tan ko wonkima huɓɓata e ɗum a nodda ka noddodira an bonani haale o wiya holmayɗo holi hen bone an hakkude e jinnaɓe jalli ko hanki wona hande oɗo ha aduna gasa ɓe noddodirata tan an woppanam jinnaɓe jalika hol haajama jinnaɓe jalika holko wonanimi hakkude mabɓe hol fof ko woni hakkude e mabɓe so ala ko woni hakkude mabɓe hakkude moɗon ni wonko woni hakkude ɗum ko mabɓe haaju ma an e so taw ko haajam noon on noddamo koni ko on jibril noddamo waɗi jeygol reedu hay jeygol gotol waɗani an hakkille ma fat ƴetti aɗa waɗe jali ko mbatta jibril huɓɓini won kam de so tawi noon ko noddago hakkude makko e jali hoɓɓinte wonki ma ñande fof wonki ma huɓɓat wallahi yo yah wallahi jibril yo yah tawi tan ko jibril tan rewi tan koye jalika tan min yummumo o tan ne fawami tan ɗeɗo metti oto haalani yimɓe wallahi yo yah yoya ha yesso ko lawol ha aduna nana yesso makko jali ko de ko jibinaɗo ko mbimi ko tan tawde tan ko ni wallahi jibril dañata ko ɓuɗɗerde mum ɗum o dañatade ko oto ɓuɗɗerde haala min ka mala oɗo ɓalejo ne jamma mo rewi mo alanama nafoore wallahi yo rewa muɗum yo hucce makko o joko o huccata
Bujmi haram ari kam. Kar sama wujud kali. Mata hai ses got. Na kalis Bima. na kalis Anta gud. Ahmad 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 gud. Mimi jibin sa gud. Mimi jibin sa gud. Yow o ñeenti o ari si ko mi dani e fatta mi halanam ban mi halanam o ari ƴetti jungo mo wi fi si ko mi dani lo yahe e kamote o honti wona ƴeewdi yaani ari wal jungo mo poos mi yaltini baba de ham jogi kalis on ma nder suuda ko wujja kalis sam ma yabbu gallam min hotta gujjo mo hotta tawe gujjo Amadou An a hersini kam koni Amadou An huuɗa min foti ligganade Amadou ara wujji kalis kam wuttan o sikkanno komi ɗani yewo aɗa waɗi min o gujjo international piyo gujjo hesata hulata hina ma wujji a woppata man ɗum regi woto yikki ɗo tension ma o ande mi yiɗa haɗa wo anni jooɗo man ɗum regi o hande ma nanam so yiɗi kalis yo liggoy jiɗɗo kalis liggoy min mbanno man kalis Allah jaɓi somi ari ma hannde ma an min ɓurma bollaɓe temedere capanɗe jeenayi e jeenayi hani wona min liggat ma ɗo wujjo Amadou won neɗɗo mbaɗa hakkille hoore ma he ganda mawne wona suka nene o ala gacce o an woppi ɗum ni wayi minde Amadou mbiɗa wawi muñande mo hunde fof e dow leydi waye guyka ɗum mi jaɓantama ɗum ha ila yawmi dini Amadou an ke hemma guppuɗoma mbiya a wujjat baba anne a hersani hulani guyka e oɗo galle guila jibinɗa miɗo yiɗi gujjo an ko hemma ha mbaɗɗa ɗum komi dañɗo probléme kalis holon probléme sa dañi probléme wa haalande kam holon probléme gelomo ɓe foti yaltinde lois holon guel mi nanani mbiɗa hoɗum Amadou mbiɗa hon probléme dañɗa gelomo ko woɓe yaltinde ɓe lois kalis o koko manque ɗum garata gayi o ala gacce nene Amadou an gonɗi tan goppirteɗa ñande hen ɗo en o wona hande tan waɗi ɗum ñande hen ɗo en o rokka ko yoɓoye facture o yeehi o nangi kalis o woni jouwode men ɗa ko narbi wiyete men ɗa holno wiyete Amadou kam hankadi kam boni tan no bonde sele wengen nene o no wayi fof ko an kala ko Amadou waɗi he ɗum ma weeli goppuɗa ɗum hen ko tigi min liɗɗi fof picci kam nde saka jani men min mbiɗa wiya Amadou yo wujju min mbiɗa waɗa wiyan yo wujju nene isi anni an ɗum a woppu ɗum o noyro sago mum o mom nene arme abbi jotta ko wuuro he anga ala kalda sukku hunuko mako ala kaldade sukku hunuko mako sabu ala ɗo konngol min kam min o wundi ko fosade min kam min wona ko gurmin jibinami ko o ala gacce an goppuɗoma mbiya wujjat bamma nawna guelma an saɗ ɗum waɗa nden ɓannuma no jogata Amadou ɗum so fotima noon haɓɓu paɗe maɗe jaaha liggoɗa dokkaɓe ɓayde ko ɗum jiɗɗa waɗa manœuvre so nden woodi ama fotitina ma dañ ko jiɗɗa ko an ala mbiya a walliyat goɗɗo an wallu nene ma bamma minde ko ɗum ande wallani ɗum nde woni jamono joni minen noon min ƴettino ko yakar amen fof min mbaɗema kono hankkadi ni minde ɓernam nde taayi ɗum tikkay kama baba mbawa min ɓernam nde taayi e Amadou kanka joni bamma ko hokki kam dama saabu ñande fof haala wi ɓiyo mbeɗa jinga o nayi joni nene koko futtini guite ha wi weren joni ala min ko mbawmi wiide ma e batta par ce que ko an waɗi hawndade haw yi mi wawa haalde hen haydara joɗo dañama gonga anda joɗɗo tan Amadou hinama heɓo wa neɗɗel gotel goppuɗa ɗum ko weeli ɗum o fosimamam bayde kono mbiynomami ni tan min mbaɗa andi aɗa yiiɗi pendam aɗa yiiɗani ɗum kadi anni e ma e makko o ñagotomi tan ko yo Allah yettin ɗum ha Allah nawa on toon
gonon toon Allah rokka on toon ɓesngu machallah te mbaɗa andi son dañi toon sukaɓe mon ɓe dañata ko nationalité italien wona aɗani ɗum ɗon kadi koko ɓooymi yidde machallah guuron toon gurdam moƴƴam ɗum tan woni ko ñagontomawi nena amin nen min ko mbimi ko sabu penda sagam e makko tan waɗande ɗum ko ganduɗa ko giƴƴi hen hay goto heɓani min jinmi ko so tawi mi heeɓi ha mi resimo min goni Italie on saaha mbiɗa sikki hakkille makko ɓurata deeje am sabu hande inchallah ala debbo mo pondu mom an nenam oɗon ala yummiraɗo mo pondu mom wala holliri ɗum sabu hande dardam mami comme no jinnaɗam woni nenam yeehi kono noon wayno koɓe mo hamo heddiɗo ha joni wallahi ko ɗum yalla ɓuuɓam amin amin kadi on nimsata inchallah a holli min ɗum de kadi mi haalanma bayde min mboɗa andi ɗum ɗo jombani pendam sabu mi liggima ɗum ɗo e nder galle bam makko he ala komi muñani e oɗo galle mi ƴakkiɗo kaani mi mucciɗo lamɗam ɗum noon min mboɗa andi koko moƴƴi tan dañata kadi pendam kadi so Allah jaɓi ina nananimi ina ɓuɓni ɓerdam wallahi ɗum ɗo jombani ko ɓuri ɗum ne kay mawo dañi ɗum inchallah an kay an mboɗa ɗamini ɗum de mone yimani andi ka yummiraɗo moƴƴo kadi tedduɗo machallah kadi aɗa teddini kala neɗɗo a jarama mbiɗa andini wona min tan a jarama teddinɗa ɗo e oɗo galle hay ko gonga kala garɗo ne heeƴi ɗo sabu fulɓe ne mbiya wona damar galle ngal woni galle ko yeeso jomum woni galle wallahi wallahi nde garmi nde on keññi kam gonga on teddini kam on mbaɗini kam kala ko neɗɗo ene waɗana ɓiyum Madame Mendy, excusez-nous du retard, mais on a pu quand même faire les analyses. Merci. C'est votre mari? Si, c'est ma femme. Ex-mari. Jalika, quand avez-vous? Monsieur Ba, comme vous le voyez, c'est moi la gynécologue qui suit votre femme pendant tout ce temps. Et d'après ses analyses, elle n'a pas de problème. Le problème, ça ne vient pas d'elle. Et vu vos analyses, désolée, mais le problème, ça vient de vous. Vous ne pouvez pas faire d'enfant. Comment ça, madame? D'après les analyses, ces spermatozoïdes ne sont pas suffisants. Ouais. Comment est-ce possible? J'ai laissé ma femme enceinte à la maison? Tu me dis ça? Mais Wahida Rwanda? Jalika, pourquoi Areo? Leila muni huri han noppimu. Kono arewi ana wasi wawday. Madame Mendy, comment est-ce possible? Comme il l'a si bien dit, il a laissé sa femme enceinte à la maison. Est-ce que vous avez bien vérifié? C'est bien vérifié, je suis experte dans ce domaine. Je ne peux pas faire erreur. Parce que d'après ce que montrent les analyses, il ne peut pas faire d'enfant. Jalika, non, non. Madame Mendy, vous ne pouvez pas dire de telles nouvelles? Depuis tout ce temps-là, je viens vers vous, je me confie, je fais les analyses que vous dites. Et là, vous venez dire que mon ex-mari a un problème. Ça, c'est incohérent. Bah, moi, je me focalise seulement sur les résultats. On dirait que vous n'avez pas bien regardé. On dirait que vous n'avez pas mis les bonnes lunettes. Il faut bien revoir ce que vous dites là. Bah, les résultats sont là et bon, c'est ce que ça montre. J'en ai même pas besoin. Vous mangez ça. Depuis tout ce temps-là, Anne, Djibril, wopam, vous le voyez, vous chaque jour, vous m'avez vraiment déçu. Vous ne pouvez pas me dire de me calmer. Jalika, s'il te plaît. Il te bagage ma Djibril, mami joke. An yow gilanden meddo ara. Ala komi wadani. Yo anda Haidar. Jiran du. Wobinen do en jajewa. Et pourquoi ce problème ça peut se régler? Asseyez-vous, c'est pas fini. Non, c'est pas madame. On ne peut pas rester là. On dirait que vous n'avez pas fait de bonnes études.